assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe en garti kadi e windande men hande windande hande nde ko ɗum ɗo jangguete hen so Allah jaaɓi oɗon gandi on jangguino oɗo ba nde waɗani wiya ba ɗo wiya bi ɗo wiya be ɗo wiya bo ɗo wiya bu ɗo fooɗano ngarɗon poɗɗon mbiɗon baa mbiɗon bii mbiɗon bee mbiɗon boo mbiɗon buu ɗo gasi joni noon mbaɗen ɗo yenne diidol ngol ene waɗɗo kadi goɗɗum ɗo on jii ngaron pason ɗo keɓon ɗo suudu keɓon ɗo suudu hono keɓon ɗo suudu keɓon ɗo suudu ay joni on saha jalten garten ɗo on saha garen kadi benciten ɗum mbiyen ab o jiide ay aw adima arde mbiyen ib mbiyen eb mbiyen ob mbiyen ub ɗo fooɗani garen mbiyen holɗum mbiyen ab mbiyen ab mbiyen ib mbiyen eb mbiyen ob mbiyen ub gasi ay ɗum ay wenciti ɗum ɗo noon woni windande hande nde ɗo noon woodi ko ab ay ab wonno gitta a o gadda ba gadda a gadda ba goɗɗo no mbiyata bab ay bab ɗo kadi mbiya ay bib ɗo mbiya beb ɗo mbiya bob ɗo mbiya bub ɗo mbiya bab a fooɗi ɗo mbiya bib ay ɗo mbiya beb ay ɗo mbiya bob ay ɗo mbiya bub gasi hankadi ena wayno ko jangete e bo a gayni ɗum ɗo ko alluwal paɗel ngol ni ngal suuɗo sega suuɗo ha mbawden ko battongo kay mbawa yi goto tan
hono ko alluwa ngal ɗo ko ha mbawan yiide ko waɗete ko so tawi aroyi taw ene walla on e yiide ko watte ko waɗani eyi ha ittiɗo fi hol yo wonɗo ay joni ene wayno ko jangete e bof e heewde ko ni tan masirte ala ko yalti ɗo bo hay hunde mbaɗen dani noon seeɗa ɗum wawa jangade mbaɗen boɗejo o mbaɗen ni tiɗi hoore noon kanko tiɗi hoore o sabu salo pirtude wala mbaɗe makko puntemo ha keɓen lawol yiɗe wadde ko tiɗi hoore hawmaji eyamo yo walla min janga seeɗa eyi pawɓe noon joni jogi haaju meɗen to yowani nande haala nande haala pawɓe noon jogi ko haaju pay haaju men ɗon ko wala haaju ay ɗo gaddi kuɗol ay ɗo ko ba ay ɗo ab ay ɗo bab tati keɓɗa pooɗani ɗo bi ɗo ib ɗo bib gasi fooɗani ɗo ko be ɗo ko eb ɗo ko beb ayi ɗo de joni ɗone ko bo ɗo ko ob ɗo ko bob ɗo bu ub bub gasi ɗo fooɗani ganan pooɗata baa aap baab ay pooɗe nani bii iib biib pooɗa kadi ɗo bee eeb beeb pooɗa ɗone bo boo oob boob ɗo buu ɗo uub ɗo buub hankadi ko jangete e bange masɗe pular to bange limto mum to bange a e heewde ko ni tan foti goɗɗum ala toon joni noon ɗum ɗo so ɗiggi kala ko winda e ba a janngani anndu ko ɗo woni ɗiggani ɗo tan mbaɗata ni gadda ɗo ni ɗo tan ceerdataɓe ɗo ceerdaɓe ɗo oɗo bange ɗo fooɗani ko ga woni poolle gasi a faami ɗon joni noon ngara mbaɗen ekkoji ay ɗo joni sawi
ndaɗo eywa ngara gadda gom momtaɗo ɓustu gom o seeɗa eywa guittaɗo ha mbawa yiide ko teɗo ko wona gadda kuɗol ma gartaɗo ngaraɗo joni noon wi babbi ay babbi mbiya sabbo ay sabbo ay labbo mbiya bakadi sabbi ay sabbi ɗo mbiya sabbundu ay nduna e ndu sabbundu ɗo mbiɗamo sabbo ha janngo sabbo ɗo mbiɗa sabbi ay sabbi ayde sabbi joni salam noon ngara mbaɗen dani yen gitten ɗum ɗo ha laaɓa cer beele mbawa yiide ko watte ko ha laaɓa cer han kadi bindi ma garta jooɗa ayi itta ha laaɓa cer bindi ma garta jooɗa bindi ma garta jooɗa joni a heeɓi ko haala ko joni keɓɗa ngal ɗo alluwal ngara mbaɗa ɗo haala mbiya a mbiɗa sam ha gaynuɗa ngara mbaɗa ɗo mbaawo ay sam e mbandindi wiya samba sabbi poɗa samba sabbima demba ay gadamba demba samba sabbima demba samba sabbima demba ayde joni noon tawde a wi samba sabbima demba oɗon yiɗi walleɗe kono jaɓani wallude en mbiɗon ko yo walla en kono saaha omo tiiɗi hoore ko mo waɗa peeje makko tan woni jogui peeje haw heewi bisimilla o jokki haaju meɗen joni mbaɗen ɗo ni ɗo ha ɗo woni sam ko ɗo woni mba wona samba ɗo woni
sab bi ma sabbima ɗo woni dem ɗo woni mba demba wadde samba sabbima demba ɓeydaɗo haala samba sabbima demba mbiya bal bal ɗe gaddi ga en clavier pulaar o jokken balɗe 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 mbiya joyi ay joyi wadde ko ɗo mbiɗa bal ɗo woni ɗe o balɗe ɗo woni joyi joyi hankadi ngara gaddoya gom momta ɗum ɗo ha laaɓa ceer hankadi ngara janga ɗum hono jangorto mbiya samba sabbima demba balɗe joyi ɗo woni samba ɗo woni sabbima ɗo woni demba ɗo woni balɗe ɗo woni joyi ɗo joni a dañi kaɗa haala kono noon ɓuri himmude heen ko ndani henne gitta ɗum ɗo ha laaɓa cer ko woni faandare ma e jangde he watan samba sabbima demba balɗe joyi ala ko ha ganda a jangiɗo henne sa a jangiɗo henne ma a jangiɗo henne mba ayi famide ganda sa arti ayi ba arti banani manani artiɗo a heɓiɗo kadi da ay dananɗo e nder nde windande ma artiɗo mba artiɗo ay ba artiɗo lananɗo henne wadde lananɗo kadi ɗananɗo kadi jananɗo kadi yananɗo ayi a heeɓi hen sa e ma e mba e ba e da e la e la e ɗa e ja e ya ɗe fof nen toon ko jannganoɗe ko ɗe ɗo ƴettuɗa natodirɗa ɗum ha mbawɗa hebde hen samba sabbima demba balɗe joyi ayi ɗum ɗo woni jangde joni noon ɗo ko ba bi be bo bu ɗo fooɗani ngara pooɗa mbiya ba bi be bo bu ay ngara bencita ab ib eb op ub ab pooɗa ib pooɗa eb pooɗa op pooɗa ub pooɗa ayde ngara kadi bencita ƴetta a lomba hakkude ɗo ko a lombi bab ɗo ko i lombi bib
ɗo ko e o lombi bebb, ɗo ko o lombi bobb, ɗo ko u o lombi bubbu. Ngara pooɗa. Baab ko a lombi, biib ko i lombi, beeb ko e lombi, boob ay ɗo ko lombi toon o lombi, ɗo buub ko o lombi. Gasi. Joni noon ngarɗa mbaɗɗa ekkoji ma, mbaɗɗa ekkoji maɗa holton ɗo mbiɗa mbaɗani mbaɗa ekkoji ma mbiɗa babbi, ɗo mbiɗa sabbo, ɗo mbiɗa labbo, ɗo mbiɗa sabbi sabbi sabbi. Salano ɓeyda hen i goto ɗo wona sabbi ɗo. Ngara ɓeyda ɗon ɓeya ɗo hen i goto ɗo ɗo i ɓeyda ɗon sabbi sabbi e sabbi. Ngara ɗo guitta guel ɗo haade cikku ko hen jiya sabbi. ɗo ko sabbu ndu sabbundu sabbundu, ɗo ko sabbo. ɗo sa welama guitta sabbi o, sa welama guitta i o mbaɗani mbaɗani itta i o mbatta ɗon o mbiya sabbo. Ngara itta toɓɓel ngel ɗo haade ngel jibde ma. Joni noon guitta ɗum ɗo ha laaɓa. Hankadi a hollama a faami, hankadi ɗum ɗo itte ha laaɓa cer beele alluwal ngal yooɗanma seeɗa. Nani fo itte ha laaɓa cer, momte ha laaɓa cer, ittama on ji ittama ha laaɓi cer, foppama ha laaɓi cer. On saha noon mbaɗen ni alluwel ngel suuɗoyna kadi mbawen janngude. Yo hankadi en paami ba, bi, be, bo, bow. Pooɗen baa, bii, bee, boo, bow. Ngara mbaylen ab, ib, eb, ob, ub. Ngara pooɗen ab, ib, eb, ob, ub. Ngara mbaɗen hakkude bab, bib, beb, bob, bob, baab. A fooɗi biib, a fooɗi beeb, a fooɗi boob, a fooɗi buub, a fooɗi. Ngara ekko haala mbiya babbi, sabbo, labbo, sabbi, sabbundu, sabbo, sabbo. Ekko haala Samba, sabbima, Demba, balɗe joyi. Hankadi a andi ko jangata ko no wayi. Joni noon a saggoyi mbaɗa 00 221 77 906 mbaɗa 14 81. on saha mbaɗa yaya mbaɗa li oɗo li jiya WhatsApp o
saggitoɗa saggere ma walla keso garɗo jiɗɗo jeeyde e jangde he rewa ɗon ara haala inde mum yettode muɗum on saha haala ko yiɗi ko yiɗiri ni on saha ha ko yiɗi ko yiɗiri ni waɗire noon haala sarɗiji ɗi so jaɓi nanne so jaɓaɗi acce deeƴa yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah won gondiɗo yo Allah wallu yo Allah reen kadi yo Allah won gondiɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbajiɗo janggon ɗigga wassalam